Pili TV koi dani unen BM Pili TV. Pili TV dani unen BM Pili TV. Pili TV dani unen BM. Assalamu alaikum mon bandirabe musibe teddube wobe yebde ayawo Piindi TV min calmini monikala e inde mum e yettode mum an andi do gonda e to kedda fof wontoro do tawima don salmini ma calminaade teddudi gondude needi tagal non yettude Allah e julde gida mum en garti kadi e yewtere men mawnde yewtere men wonde fayda de comedy show taw ko do tan e der Piindi TV hande kadi mi dañi mbellama e weltare gam noddude do seylam gidam hono Amadou Tidiane Ndiaye gorko mbo bow Samba ngudiri mayo nde wonno odo gorko cuballo min baddi sahaji baddi fayda machallah ko seylam hano hanirtani machallah min ligodima kadi o mo jeyaye jaggube e carrière Aisha won ha yettido yettido donc hande so mi bismi mama e plateau am wonan takam ko beltare e weltare e weytare ngam noddudema do Amadou Tidiane Ndiaye bismillama e bandirabe musibe teddube yeboobe Piindi TV to gondo wawde wonde fof e duude baba adama he min calmini on goto kala inde mom e yettode mudum min calmini bandirabe kala Aisha won min salminima kati ginmi ko wuli ngida ko buubi wiya ko comédie show comedy show wana plateau ji comme no evitation ngay tan en badan do yewter tan debaji dum do batten yewtere ko ganda jango jam kala jebe emission andi dum do comme ni wuli wi jaw a pose ki so hande ko min a an invite min ma wol kes ngani min horbe pose mami e dum badan hande hande moji non on sabi nam ay so wan murtima terminal bi e o do gorko pullo ko wiyete ko Amadou Tidiane min wadon ma presenter o jeya ko bo Samba ngudiri mayo ko gondon fuuta ngadimi gondon wura ngadimi nadde fuuta tiagal non do jeyami kara woni don mawnumi mais e der fuuta ko wuro mabbe ngadimi nadde e fuuta min Aisha won hay kanel do jeyami do ko wuro mon ngadimi nadde donc somi do hala bo mudo weltono dum ne feewi parce que mudo jogi ton souveniruji di ganduda ko souveniruji mawdi mudo jogi ton sahaaji belli machallah en calmini don cubbu cubbu nabe wonbe bobbe fof calminama mo limti kala jumat Amadou Tidiane Ndiaye hol gondo Amadou Tidiane Amadou Tidiane no biida ni a presenté wona ko cuballo Amadou Tidiane ja ko hal plaar jibina ko Dakar mais ko wuro men ko bow bow ko jaa ko région de Matam département Makanil hakkunde Kanil e bow ko 9 km no biida ni an yihi bow a yoni donc o woni Amadou Tidiane Ndiaye mog yanki hen nalanke hen donc gendinde gede kewde ganda de do Amadou Tidiane Ndiaye ene dille hen wastani tokol ko yeboobe ngandi hen mi haala do anecdote goto ko addi gandondiral men ngarno da ko wadde yidude tafando pour o wonma produire musique maro be njima e geccali ma e façon de faire ma be mbima an wadde ada foti wawde théâtre be ngadduma e artan don yimbe be bandiraabe bo Aisha jaram don kati ko hunde wonde fayda de tawni on saha ko tafandaw adi do futti filmude théâtre ji hal plareebe on saha minen min jogino contrat ko affaire de musique clip vidéo bon min badi an sere dum don ha pare heddo min kalta hon wadirte vidéo clip bon on saha mo holi jeppal mi jeppal ar kermasar bon ngam to pour min baw yittide oron projet be ngi kam e geetire tan di badami di mi ha ande fro war wadde théâtre secteur do e mbi bon mo yittum de kono wande ambition ko yidde wadde musique e tafa wi kam e pa ma kam sa wadde théâtre théâtre enema sa wadde théâtre enema mbi me kono kacci hantan mo de musique e hawre nyen hen be mankir no séquence gor musiko kasse do ko samba jom jawdi wi tam musiko ko nganuma nganuma be noddi yaya be tan presenté yaya bi habbo min gidi ko ané o lo njoddon do wodo mona sehil mako mona sehil mako kala eh bo hawre minene avant ko bol tourner idon kassetaay ni mi mi do théâtre ci scène gidé pen de Pulaar nden dudde Pulaar ha mi bodno théâtre lu dingal bon ngodimi yaya haali njaptim yaya halti njaptim mbi coupé ay on saha ala ko be battere hen goddum mbi kam nen de hono ndani min kewani yido ndani ne dar junjon tan wala hunde tan burto hay do min ginno do pa ma xam vraiment min haajima continuer min o do séquence en gassagala gila nden tan yidde nde virus o naate ma ko ki sertema chéri ma en wayto ko kari
so tawi a woni no on saha neddo jogono haydara kari pour nanya timi dido ko problème ay so ne ngaynum de uuti uñya jeegom to timi o sort ma ni yib uñya jeegom ne han tan ko minni noddi bo ma yaha won nasto mom biwo mi holde dum warta mi ko awon to fandaw e mi won bon ko batton do ko isi en way continue nyana kala ay hanke msi ko hanke pitongol nangi o yam no ala pare mami nodde hokko totti min do ni mo telephone matan comme ça on sa mami nodde wonani yontere be nodde mi ham yam ar to ches no wona ches ni ko mbur hedde mbur may tare mbur camp mangé ho mi ham ar camp mangé ho ndessa on jom mi dana hawir parce que bar mi yo unya jeegom nokki do rutim gade to wasa sem itam ma sama jom tan ko bul unya jeegom de ndessa après ndendi mi sama sa jigi chom ci mi ay ma sha Allah ko Allah lubri mi hendi ngami kola ban chode mi hen tan afama tan si mi saaji fi do borno mi wi fi do borno joy joy de ngami hen chode mi hen ko moji ma wol sa jom gaddumi gila nen haaji won tan affaire on e masque gila nen ha hande affaire ne masque en mars bo wayno debdu bonnur bangi musicalo ni don jinno mi arte parce que ina wayno wadde ko théâtre buri hewde samana dum tekma woppude musique o seeda non andi sa sa jeewi musique buri hewde samana e bangi théâtre mais to bangi yebande mi théâtre buri hewde visibilité théâtre buri hewde visibilité mais so bangi to to bangi ngalu musique buri wawdi addu ngalu han mi ko sama arino jumbra halde ngal ni tammi hala dum yetto galle bam hala ngal ni tan ndokam dum wax mais sama arim tuddi dande ay so on toro tan sa re yaltini biye to tammi donc dum ko bangi voix musique a fami hande fam darbu sur scène hande mbar yima yonta fo no jodi han djourobe hokkobe amul pay garoji di dum ko musique o addu dum théâtre pour ne jouer théâtre ha djure hen webata wala ni jouer théâtre ha hokken amul ba yeb santa badda ko cérémonie minda lettre du ma soutien ji wala minda paré ji ma dum wad donc musique o pour wawde yawde addu calci théâtre mais théâtre hande o saha mawbe ngeebo soha be ngeebo dum bur hewde visibilité parce won mawbe ganda ki taxo musique mais ngeebo théâtre ko don différence woni joni en tant que artiste mbele wadude théâtre et musique mbele ko hunde wemde parce que ada andi ko gotum mais ko volé ji didi di jidani parce que ada ni musique et théâtre ne wadi différence an ada na wadde dum ada na wala hen golle badde fayda mais mudi yidi ande mbele ina webi bon ala ko webi aduna sona ko ligga kati neddo kala kala wada ittan dum tam tan hokku dum hakke modum donc ar ye neddo jogo likiyaj di taw di ngida won do jeewo ledde won ga jeewo gawri to geddi di fon way marsidde donc minne ne so tay itti musique itti théâtre mbray ronda ci di fof parce que gorlen fof xol ko Allah rokkim hen mo jogi experience modum to bangi musique sa joni so mi yimi tan yimi hewbe rek an wop théâtre mbada musique ma sha Allah wala so wadi théâtre tan yimbe ande mi sinno ko sago ben a opot musique o mada théâtre donc dum don ko geddi di ganda en Allah so Allah rokkim dum don a jow exploiter geddi de kala so kar ke geddi kar bawde yadude sinno hande gonno mi hande ko dogo yo wiima wad dum e maccel gongal wode kirngal hen was bonna wada ko mi ko geddi di ganda de di hadba yadude e dum wadi mbar way ronda dum joni an ko hat ko addi sababu ha cuptida wonde comédien parce que wawno wadde drame mais an cuptida ko wonde comédien jalnude yimbe holko addi dum don holko pousma hen neddo fof e point fort mum neddo fof to Allah naturellement ka min naturellement ko dum burmi wawde hay so mbar wonde drame ni so tottam ni sa jewrindima a wadata hen sentir horema mbaro wadata sentir horem ni bangi drame ni mais fin mum wala toujours mar nan hen kongodi comédie sa jurni ma drame mum toujours kongodi comédie di ngara hetan donc ni do fokto allo duñu dum ni do fokto ngess ba allo remi dum ko minne allo remi ko ngess comédie kar on buran wal yidi horam ko don kar bulam mi wawde wadde ko ñil wadde ko voilà relation maye comme bandirabe ma comédien di holno way e worbe be e rewbe be hol gon hol ko woni relation maye ma be relation mon ne yodi wala ne feew wala relation mon hono relation mon mojo kala artiste comédien gondo soit ka debbo wala ka gorko te ngi jita nyabundiral
hol burdo wonde ko sehil ma e comedien haaji di comedien mi ala hen sehil kon hol burdo hen wonde sehil ma tan ay so won torodo o mo joddim do o tan buri wonde sehil o bur tampinde mi hen o kan watani wiide mi hunde mi munya e kono o goddo ala mi ala sehil ko mi jeeji di sona ay so won torodo mo jihen ne be liggoto be jihen ne be jaadem mi hen mi ala hen sehil so Allah ay so won non ko sehilam o lo gilo ko tuklen bi mo wiham kalima Allah o do hen hander ko ganda dam Allahumma rabbi kama hen sera kadi beldita hen seda voilà eh joni mi yima de do balde ado wodi favoriser musique on e fewi bele kadi a yita hore ma e comedie wo kadi do woppude comedie o ya tiagal kadi parce que de do balde wodi favoriser musique ma o andi mi meedi manda hol emission mo joni mbar hala mi hunde fof wodi ko par étape amati jangay en way zer carrière mo handal itum do aduna hekala dum woni ko webani mbaro jogi gede didi mbade mi ha faate tek tarbangal mi so yaltidingal yimbe ngandiri mi tanko musique et théâtre et guitar eh bo joni sayi de da balde bo hay côté tourner yimbe ne kala mbi muñan sabu odo moma ko moma musical eh mi ko dum jimi eh bo mi rutto wala a fodi ma hen kadi yide seda kadi samana non wa sa eh sa wadi musique ma ha yimbe kadi ngandi ano de do gede didi ara rondide ara wawide kal noddirma hen ara way norta dum don sabu sa jewi de balde côté théâtre en way ko mi gustide he sedni wana ustade hen ko mi yow dum setan bom arte sede kare bangi musico ha yimbe ganda am te janja o do en wana bangi théâtre tan jogi wana bangi comédie tan jogi en jogi hay bangi musique ko dum wali de balde kocci mi musico kar seda joni gartene fedde ma rendo pinal wadi yidi karna bandirabe rendo pinal pourquoi rendo pinal rendo pinal go hali horum rendo pinal rendo pine e pine kewde mbay addu hen parce rendo yimbe so nendi hen kam ka ko fare pinal goddum ala hen mona politique wana gede de ganda ken ferndi yimbe wala gede ganda ken adde yimbe goddum ala ko culture tan pinal tan woni rendo go gollato ko fare pinal fulbe a fami adde mi bi dola labe so sere labe so hal plarebe so leddi goddu fof so arrive ma gede der rendo pinal donc ko rendo pinal kewde ndendi don e pinal safal be pinal fulbe pinal fof voilà kadi kadi a changé hay style ndax sabunden badonno da ko nden jimima badonno da tan ko mada bretel ma ay nden ko jimdi comédien ji matta ngima rello rello yen fatimata ney banen gijam huma nama yen xam nga mais joni machallah ngadda ko style goddo dal andal mada ko no jiddo woppude théâtre ni patay mais non attention ko to yejjit ko ko wonma amadou tidiane ko hay sa tawi non ka musicien gonno da ara wawi ko mbatta ko hande so yimbe so fulbe be gannima wala hande a yitt hon do jettida hande do bawda yeltude fo ye Amadou Tidiane nana ya ko théâtre won ma dum ko to yejjid dum ay so won so pular wi so tawi jubbol laminima kalde pinda wujene bam min mo porté à théâtre te mi famni à théâtre te hande ko mi comédien dum de ko yimbe be gandirim ko comédie sa wi Amadou Tidiane jay tan wi re ko Amadou Tidiane jay comédien gelni do wala Amadou Tidiane jay kanga do a fami de ala mi dum an e yiri woppude dum tan mo pali te mo para so jona fuddi mo wadde ci lui c'est hay jinni ma joni a fuddi ma nyantade ayen do joni comédie show mais a fonno arde atan comédien biida ko ayida émission buuba ar jogi déguisement wujima gadda dum atan ko comédien mbada no boccitiro wadi nyanne et boccitiro nyanne ne invite mi monde holli yimbe ko comédien mais an hande garda gadda gal do nyantugal gadda dum do estel goddo wadde donc an comédie o adan yida dum tutude dum yida kati mbade o do émission haddo eh yimbe ko jotten eh madna xam nyaako ma hasko émission ngay di wala ism ngay tari mi adde won isilu mo holla mo holla himbe be ngande Amadou Tidiane ngay woppani comedy mo wala no ha hande en comedy o wala ka dange jamo o kess e bo wasta mo jamata kess wasta wasta me Fatima sal wasta e ne tawno ne tawno so tay gele kewde ndañu ko e théâtre podirim ni ko musique mais yimbe ngandira xam parce que mo exploiter mo exploiter ko théâtre donc dum yimbe ngandira hay tourner ndi xam mi fouré di neuy dum neuy partout di foko théâtral donc mo yette no mo pota dum kadi wona mo wala musique tan joni bandirabe ndoke kam sere mi wada tester dane de joni me manam seda tan mi jew ara jogi générique hakune men ay sa hawa sambo doya même set tan ay sa hawa sambo doya wala ko weli fotam bare mi
min jinmi ko jima kam ayri ko emission min notuma ko min jinni jima yeehi an wondi an hono jimirta dani xal nañu jimirta dami yimar ma an ada andi ala andi kala do puttuden tan hon jeni di gor gonda hakkone men rokku dum bandiraabe mi sikku yawtare de fuddi ma nayude parce que ebena mbada kam si ay tata hawa sambado ya amadouri usman to de belal de bomo kay kada wala min notuma kanele kanereje ay sawan jontado bende man laabi jikuma no moddi kono non ka jawda habe enen dido wallahi ko enen dido nouvelle day enen yayi habde non to nyim mame ha mbirta fof tan jam far kaben sede karim donc hakunde ay sawan amati jay jay mu way fofna yo malo hen de tawno ko ene jidi yuma jidi babo e sa tawi galle ne wadde tan hal hen ko feewi e rewi Allah jukki andam sino sa re tan ko hen keddarda enen ne ko yuma nanga jugma wi kam kalifma Allah on kalifma Allah handi heddi do ena haysa sa o nyima ne mi faba tan mi o do ko o nyala mi jey ndesa ko kadi ko gorko mojo labdo redo kono kanko boni mo tan kadi ko yawde habede kono ko min tan waawi makko non min tan waawani mo hunde donc ko macha Allah ko sehilam ko funeram minen gonduno depuitant timtimol e tafandaw min ardimo non e théâtre ko kalmi do lo joni modo siftino on ko minen badda dum den o ma ari o taw min galle tafa do ma hala musique tafa yewmo tan wi ki warna meuna def théâtre wi mo yo won sehil yaaya machallah o wodi séquence goto tan yimbe fof beltanimo gilanden ha joni non so mi juman ko depuis 99 ha joni e min gondi min meeda danje hay goto problème ko neddo mojjo te kadi min kala ko mudo wada kanko Amadou Tidiane heewi yede hen kala ko watta mudo heewi yede hen machallah gila timtimol tan ha joni hay rendo pinal ni machallah kala ko mo wada hay son yani kam hen ide jam nan ton halam nan ton fofam nan ton donc kanko kadi hay e comedy show am odo nde ettanmi dum de min jewtidi hen machallah ideji makko nan hen e fof kala ko mbawmi wadde ha joni continue je emission ngajam fof mudi yewtide hen e makko om tottakam hen conseil ngaji donc o do wadde ko banam gorko mojjo wondo mudo wi on tan no wirni o yom rokuma emission ngaji mi jabanimo inshallah kala saha mon jimo do e comedy show min bada emission ngaji goddi donc haysa wona emission ngaji ni emin jogi temps pour wadde des plateaux ji tokosi di ganduda ko te comédie taw ko min tane makko e der comédie show min waddum promettre inshallah mo jidum taw boeta haydara donc Amadou Tidiane wayondire bandirabe euro gasi ayso won mi yettima kata mi yetti yebobe kala era jetta nyantudo mi o hono sala kebe o debbu cobbal mo daal han ke tiaka hande woni ko jammel kanko nyanti Amadou Tidiane hande jodi o do emission era jetta kadi hono rosa gawlo rosa sec notude Amadou Tidiane jay wi Amadou Tidiane jay min de min festival blues du fleuve awton golla ganda mi yeggi tangal ha illa yomidina no dimi telephone wala yam ko pare badde fayda donc ene ngetta Allah ngetto do o don ene ngetta kadi fansu Amadou Tidiane kala kaldo gonda e donde baba adam he Allah weltro Amadou Tidiane mi salmini wa mo limbe kala jumat so aisha en eden kew yitbe eden ngetta yitbe men fof sa hali gotan wa sa wona ngopula donc wada tan généraliser mbiya a salmini dendangal yitbe Amadou Tidiane kala weltro Amadou Tidiane mi ari galle ma mo dokkem jungum salmini mo anami weltro ma weltini mo Piindi TV na bekal kala saha ma armaden plateau ji tan taw ko ko so Allah jabi inshallah mi nyaagi ma dum wona an nyaagi ko min nyaagi ma dum de tawno comédie show ko ayso won jogi dum ko mi wi ayso won ba yi arde comédie show saha kala maden ko wayndani ngol kala weltina renngo so Allah jabi inshallah min baddum so Allah jabi inshallah donc so mi nyaagi ma mo wonde a jabi ni kam dum no min mi tengtintu ko ngolam gol don e ma sha Allah jaarama wadde Allah jaarama on jaarama no biida ni tan ko hanki ngumuden les blues du fleuve avec père baba baydey samu bubu yasin wala mbiyan baba aissata de baba aissata samu bubu yasin wala baba geysiri bokar nyongo dum ko nikel nyang jangini mi dum mede yatta Allah non mede yatta no biida ni wabe no rosa gawlen wala altine jaw en jom de boma jammel gel yodi danga altine jaw haali gonga ayson wallahi ay yetti ay walli ham tawno
blouse fulam ndi xamtande ko kanko heblimi e kanko nawma wallahi gonga ko wayna altina jaw e fedde mabbe hayoma baba hayo baba kambe fof ma cheri fatima en onon fof mi salmini on mi salmini mo frère mo nami hono adves hein mi salmini mo mi salmini jaari mi nyama kala mo min tawno podor tareji nabe onon fof min salmini on min jetti on mudu ya bandirabe so tawi hon ko halado ko fewani njafa don kam gandon koy wona e sago ko yinnode tan fewa mi yejjita non nyantudo kam o hono dikko jallo ndey dikkam toto groupe yayi kanko itti odo brode baddo fayde o rokki kam dum donc mudu wi ma chere mi yelti mana feyi mudu ya bandirabe ha semaine prochaine taw ko comedien goddo wala comedian goddo sa jeydo nyaawi on jaarama Piindi TV ko yidani wonen bien Piindi TV Piindi TV dani wonen bien Piindi TV.